Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, ene wayno kadi en ngartii kadi e winndannde men ɗimmiire Dental Diine TV. Aan mo jeyanooka, jiɗɗo jeyeede heen o, njahata ko YouTube, mbinnda Dental Diine TV, njiyaa ngal, naata heen. Aan ne ngara njanta e janngooɓe e jinngooɓe. Numéro mon nani, 77 906 14 81, mbaɗon heen balle mooɗon. So Wave, so Orange Money, so Western Union, MoneyGram, Ria, ngaren njinngen, ngaren mballen, ko jaŋde addi en ɗo, wonaa politique. Jaŋde alaa politique. Jaŋde alaa politique. Noon, onon wonɓe toon ɓe mballata min no min njannginiri. So ɓe mbii kon janngooɓe, on mballaani jannginoowo haa janngina on, no wayata? Kala pinɗo dawa dawol mum, heɓa kala mum waɗa e poos mum, arta wiya, "Ceerno, on njaaraama, njokkee golle, min mbeltiima." Nannaaki, faamnaaki. Ɗum noon, Dental Diine TV nani, aan jiɗɗo jeyeede heen o, jiɗɗo janngude, mbiimi, ngara njanngen. Hannde noon, winndannde men ɗimmiire nde, alaa ko njanngaten so wonaa kaa mo njanngunoɗaa o, kaa mawɗo, kaa tokooso. Allah wallino noon, en naanniino heen ko wiyetee A ko. Hannde kadi eɗen mbaɗa feere naannen heen ko wiyetee I ko. Kono alkulal ngal, a yii ngal waylaaki. Ɗum ɗo ko kaa mawɗo, waylaaki. Kaa tokooso, waylaaki. Ay kaa o nani, kono ɗo ko hannde ko I njiiɗaa yeeso muɗum. Ko A wonnoo ɗoon, A momtiima, wontii I, waɗde no momtorii ni, waylorii ni, kadi wayloto. Kadi mbiyaa ki, a fooɗaani, ngara mbaɗa kii, a fooɗi. Ɗo mbiyaa ik, a fooɗaani, ɗo mbiyaa iik, a fooɗi. Ay ɗo mbiyaa kik, a fooɗaani, ɗo mbiyaa kiik, a fooɗi. Waɗde nganndaa ko I naannumi ɗo, gooto mo fooɗaani, mbiya ki. Ɗo ko I pooɗɗo mammi ɗo, waɗa ko fooɗi, mi wiya kii. Ay ɗo ko I adii, waɗa mi wiya ik, fooɗaani. Ay ɗo ko I adii, mi wiya iik. Ay ɗo I o lombi hakkunde, waɗa mi wiya kik, fooɗaani. Ay ɗo ko I o lombi, mi wiya kiik. So fooɗaani, mi waasa fooɗde. So fooɗi, mi fooɗa. Ni wayi. Manngal, tokosal. Waasa fooɗde, fooɗa. Ari ardi. Waɗde ɗo ko ki, ɗo ko kii, ɗo ko ik, ɗo ko iik, ɗo ko kik, ɗo ko kiik. Waɗde mi annda kala ko njiimi ene wayni ko kii, fooɗaani. Kala ko wayni ko kii, ene fooɗi. Kala ko wayni ik, fooɗaani. Ko wayni iik, ene fooɗi. Ko wayni kik, fooɗaani. Ko wayni kiik, fooɗi. Hankadi mi yalta e majjere ki, mi yalta e majjere kii, mi yalta e majjere ik, mi yalta e majjere iik, mi yalta e majjere kik, mi yalta e majjere kiik. Ɗo so ɗiggi tan, mi sirti e majjere masgal kaa mawɗo tokooso ɗo masira I. Tawde Allah walli kam, mi anndi kaa mawɗo e kaa tokooso, no so A naatiino heen no janngorto, hannde kadi mi annda kadi so I naati heen no janngorto. Ɗum woni jaŋde. Waɗde winndannde ɗimmiire nde ko kaa mawɗo e kaa tokooso masiraaɗo I, masiraaɗo I. Winndannde goo wonnoo ko kaa mawɗo tokooso masiraaɗo A. Hannde noon ko masiraaɗo I njanngata. Waɗde winndannde ɗimmiire kaa mawɗo, kaa tokooso. Ki, a fooɗaani. Kii, a fooɗi. Ik, a fooɗaani. Iik, a fooɗi. Ɗo ko kik, a fooɗaani. Ɗo ko kiik, a fooɗi. Waɗde kaa mawɗo, kaa tokooso. Ɗo ko ki, kala ko wayni ki, kala ko wayni kii, kala ko wayni ik, kala ko wayni iik, kala ko wayni kik, kala ko wayni kiik. Wadde mi gayni windande ka masiraaɗo i, mi ƴetta kuɗol am e karna am, mi wañjito, mi jannga ɗigga. So ɗiggi, mi dawa, mi yiiloyo, mi dañi siftoro hen ceerno. Numéro mon nani, 77 906 14 81. Mbaɗa hen ballal ma, mbaɗa hen jingere ma e duuso ma e jangde ma. A wone wallede, anne balla ballowo mo. Ni ganda ko courant, wifi, connexion addata ha yettoma toon. Anne himme ma e ballal ma yenta hen. Yo Allah hokku en nande e famde. Ko musidɗo mon, giɗo mon sabu Allah, Yaya Ly, Kolo Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. En gayni ka masiraɗo i, Allah wallini on, on gayni ka masiraɗo a, hande kadi on gayni ka masiraɗo i. Ɗo so ɗiggi, on jalte nde ɗo majjere hankadi. Kala ɗo windi ya on janngat ɗum. Kala ko nande famde. Wassalam. Alhamdulillah.